surprise nde mbiɗa andi ma welto hen hakkude men no waɗi surprise annene joomum haali gonga neni surprise kam fotani wonde hakkude men ni surprise de mo foti welde kam kono hakkude men kam mbeɗa sikki ala surprise kam an ala ko mbawmi suuddem te ala ko suudema an yiide tan wiidem mi leysi gallem ɓe te so mbeɗa arta mbiɗa yiɗi addandema lembelama joom ko dañƴe lembe o riside lembel oy ko garawka o hangaka yoɗo joom itti lembel homo rokkat joom debbo mi tinani an walla ko anam mum gondi hen tawa fosoto wallahi haramam mi tinani joni o noddi kam téléphone oy kaw makko rokkimo toon debbo kaw makko rokkimo lembe kaw makko noon ɓooyi moƴƴude on ko moƴƴo wallahi ko moƴƴo julɗo kulɗo Allah dewowo Allah jokkowo enɗam joni mi namdoma ko taki aɗa wiya kaw makko moƴƴo yo ala haɗa andi neɗɗo yiiɗi ba ɗum tan accanam de ala min guiloɗo ƴettat ɗo joom no yaha bitik no sooda ɗum bonbongoji min ko ɗum arte hakkillam wona ɗum kalta wallahi ko ɗum kalta mbimi ko waɗi ko ɗum jinnoɗa wadde a suusa ɗum taki aɗa wiya joom ni kaw makko ni min kay ko ɗum jakimi joni joom hoto ƴettigal jambre ga ma taw koye ma de wona am de min kam an min kam de renomi joom dañi lembi mbiɗa hol ɗum ko kalda mbimi kaw makko kay waɗi ko reeda ɗum kay kam fotani ni wadde kam ɗum kam fotani wonde ɗum kay rendi wallahi ko ɗum mbimi joni ma taw o yi tan ko amay min ko waɗi kam omi fari min o galle kam a yiɗi kaw makko noon ko neɗɗo kaw makko wallimo dañ lembe guurem ko wallahi somi joguiɗin mayde joni wiyem joni sa mayi joni aljanna payɗa mi salat hay tanggal kam on ɓuri dammude min wima allahu akbar ko noon seyla arga mi haalama gueɗel ay gorko hadde ko gorako mum timmude ko ma yontodire gorko hadde no garade ɗum gorko tigui ma dañi ɗiɗo ɓawa tato barke rasulullah wallahi ka sagata ma foɗi yimɓe fof mbino ka wawa ma foɗi kono a waɗi jamma hanki yo sehla lembelo koko leeli ha jamma eɗen yewni aɗa sehla ma wallahi ka pawɗo ar tan fuggi anani wi tan yoɓat mi waltone min kay min joni ɗum komi andu koɗo joom ƴettingal cuusat wona e am de min kam ma taw koye moon leñol mon ko suusɓe ala koɓe kuuli kosam moon ala ko kuuli kala ko neɗɗo hen ƴetti waɗat ndeysan joom de waɗi ko baabi mutto kos mbaɗani hay baabi mawɓe kay cuusa hay miijade mbiɗa holɗum mbi kaw makko kay ko waɗi ko ala ɗo fawi ɗum joni o ƴetti an de suusa ɗum wadde mi miijaki heɗomi mi miijaki wadde gasi min kay kaw makko billahi si wonani gacce ma mi sohna kaw mum pourquoi am rokka ɓiyam debbo o haalnanim pourquoi dande ma less handu ses ko kaldata ko min kaldatade non pourquoi kaw ma mawne gorko rokka ɓiyam debbo haalnanimi andi mi tinayi andi ko jawiɗo wona mine ma poti en ko jawiɗo en yoɗumi ni saɗa haalde am kalta ko dande less woto dande ma tow anani cottade de jelli awdi comme wona fitin ittat ɗumani Bébé, bébé waaye am na ko xel bébé dem sama moom de joome an kaldani biɗo wawi andude ko xewi par rapport e situation mo jimi o gila garɗa ha joni koye gonga makko woni de Sala min mbiɗa andi wawa yoɓdema te mbiɗa andi tempérament e gallo foof nenam e baba kalli on foof ɗum majjanimi kono Sala
mi yiɗi ɗum haalandem mais ɓerdam nde won jaɓaani mi annda fof mi pulirim ɗum haalandem wonno kala debbo desaade galle foti ko wadde galle fof a waɗi ɗum haa timminɗa sala timmi jeewo a timmi lembel timmi tatuɓel timmi nayoɓel kono yo debbo mi jiiɗa min jiitto mi liggitonno Allah waɗi min jiidi tan killinaade hakkunde men te aɗa laaɓa meeɗa jabti wadde ko suufa caggal ma ɗum noon addi min yiɗi min jiidir mi yiɗa caahan won hakkunde men kawam tinɗum forsi dewgal ngal waɗa Bébé, kono ndugu ko tubila. non mbimi kawam waɗi dewgal ngal Mo forsi ma. haygo Bida ko ngoi. mbimi kawam waɗi dewgal ngal dewgal ma hakkunde men Joni. Mo forsi ma. sabu mbiɗi ɗuma Mo forsi ma mbi. haygo Adan chance. Bébé, no ma halde. yo jang après min jiiɗi inchallah nen mbiɗen ɗo tan put mi lari ha jang après min jiya te oɗo hoɗum ndu ɓernda koko metti ko Jehe. Jehe. Lelo idan. Libi. rewmi sa bele wala Jehe mi fijirande anje hen lelo. a suusde waddude wanno holko O tuwi tam non anje hen lelo idan ndimi. dan wadde ma ko suusa wadde kanko ɓe ɗiɗi ko ya rewmi What's his name? What's his name? Macam handi kedes kapan pun. Salmata jarre fugal wi o susa wali kanko re suudu horokotam wertan hasre wodo waddo annon jom ko hande laaɓami yaware nde jawiɗami nde foti rum noon he mi rokka mo ara o waala nder suudam ko goɗɗo e to anna wurgo ko haaju ko min ko wonti kamen so susa walde toon min ɗum wona haajam ala hen ɗo kam minen ɗo nattaɗo daña baraji mbimami o nattaɗo kadi wota wat insisté rokkum tan daña baraji an kam moƴƴo kadi o moƴƴo jeew galle jeew galle on noon ganda moƴƴo ganduɗon ko bonɗo wallam tan on ganda moƴƴo ganduɗon ko bonɗo mbiya jeewo galle moƴƴo fayi ni imme mo jeeri fayi waalo ko ɗon ayana yawaki fanko ewi An fadal mi da. Dijjam ko horam. kanko woni a Ko an wi'ami ko woni ko an noddumi. ko mbatta ɗo Ko an noddumi. mais damal suudam dariɗa mbiya kam ko an An jam ala hen. Wona an noddumi pusto. Nodnaka bébé mbiyama yo ara jehe. mi anda bébé mi anda papa mi anda hulɗum kono hande sa laaɓama hande an walta suudu ma an goto tan wonata ko jamma Andi hoore ma. an namdotomi saɗa andi hoore ma Som ɗo. aɗa ko jinmi ya daro ɗo Hoto memam de. mbimami sa añi memeɗa ruto to gummiɗa to Wona ayani aɗa gaña kam.
Bébé. Bébé. Bidi fadi ha ngaɓaɗa ya jabtanan. Ama woni chauffage de. Kuni woni? An ganduɗa ko chauffage a anda jaro e man sese. Aɗa ni ko jimɓe Bébé. e daro keddan. Aɗa ni ko jimɓe ende dem. Sare na kim ɗum fiyete ha ɗaɗɗa e leydi. Aɗa ni ko kalat mam. Kuni woni? Rewmi jaha saɗa lele. Bébé. Tom ya. Bébé. Jafo dade. Kuyi ko hanki. Wala ko min tegi ɗum. Ani nene min gogo min ko min mi ala problème de. Parce que min mi wawa yidde bébé em ha para moɗo añama walla moɗo aña oɗo en. Tinene jeew mina mi andano joom resi goɗɗo. Mi anda ɗum sah mi andano ɗum min ko hankittinmi ɗum. min ko joom tan toñi kam so wi hawmo resa foti resa ko debbo galle wono an jiiɗo ina anda wona debbo galle Gogo min kam debbo galle ɗo anda kam ni ɗum waɗi aɗa wiya ɗum jeew min moɗo wawi defde kono mi wawa wuppude kam anani mi jeew ne ko mbawmi kadi sah min ko mbawmi sah gogo an joom o defat par force No, yaay het maɗa noon. heɗomi tan Het tan maɗa. ala ko Het maɗa min haalata o defat par force walla o ƴetta bagage makko o rutto Dakar an hey defgol jari tan an umar waye silwaji ngatu homo defantama Ba. gallal Het nene. Say jihim Dakar noon ndesim toon Touba bayden oɗo gaddinimami. Nene. Touba Andal ko voleur gaddinimami quoi. an woni huywere Fami. Aɗa andi oɗo e contrat men ko ndef ala hen. Wuppude ala hen. Aha, min caleçon jam min wuppunat horam. ɗon gonirɗa huywere ɗo ala wona dewgal ko contrat No, wona huyweri. ɗon gonirɗa huywere ndesa debbo ma aɗa wuppa caleçon ngaji ma Par ce que debbo. wutu bébé huywere Oy. Ay, Anim gon. No, neni. Heɗomi ga, dem non. No, nen. an kaldami so Comme gorko. yo nangu hunduko makko Comme gorko mak nak nene. Ah, bondi. Sa waɗi kam dépassé ko pot haaldudema. ya an woni huywere Eyi. mbiya so waɗi kam dépasse So tawi jam. ono jaabo jumma a wawa haalde aɗa wiya kam so waɗi kam dépasse rokkam ɗon seeɗa min ma yiɗi namnade question goto an jeeyi debbo ma de kono question goto tan namnonmami jaboɗani tan saabi Allah oɗe sodatma nde kuusuji e poudare bebbe homma yeeƴ hot guel wondo nden o yejjiti ɗum han guel ƴettata fawa e nene ma Baba. Hande kom kilif. Repam potan joɗa ɗo a suftor cukagam. Non, bab. an woni huywere Baba waɗani ko musuwa. Ɓingel ma ene wadde rewɓe ɗiɗa an goto mbaldata ɗum musuwa. Bébé? ñaw Koy? ñaw wala yaay ba e debbo ma toñi kam mati kolloji Wona yi. Bab. Oɗo ko kot. Te joom hay. an haalɗa ko mbawɗa de ɓaɗa joɗota miijo holko mbawa haydara a wawa hewde faaro pijir garɗa ni holko mbawɗa haydara ko mbawɗa min ko joom tan woyni kam lettin andini kam waaɓe ma argay jo argay mi sohlumo Bab. heƴane am ar Hakma haalno. Debbo mbimi ar debbo Kandet beɗeɗam. argay a yata ar joɗmi haalani ar mi haalanamma Ko heɓi haalam. ɗo hay so haalen jippinna malayka ja yawtata wona ɗum ko woni am heƴane am ar Bab heɓi haalam. joom woto fijiram Heɓi haalam. Debbo mo. joom mbimi woto fijiram har komi cohluɗomo So yi debbam taw. Hat kam haldude makki maro mami debbo ma bare. ar mi haalani haɗa ndig mbaɗanma an Bab bonni ila an en lemonɗa ke hirde noon. an kam joom ko gadduɗoɗa ko jinne walla ko malayka walla ko commissaire O fini. seeɗa ñamami ɗo joni mbiya beele fini Min jimde ɗon ko ɗantoro ɗum waynake ni. o wirɗo hanno haɗa no yimi hande nanmi ko meeɗa nande o yetti o wima hoto debbo ma
ko nene ma do yinno nam na do hot debbo ma famam noon nanan pulaar nan fam nanani pul waɗi ngi aɗen ɗo nanan pulaar nan pulaake wiita haaldirta noon de pourtant o wasane tan ay an gadda kangal o ko kangal ko kadi noddu meɗɗum waajo mbi ɗum an hannde subaka mi ngaɗa haal téléphone garmi damal suudu ma meɗa hetto o wi pourquoi meɗa daro damal suudu mum ala ko wiyanimi ɗo hay ƴattodimo o ƴattima an ka bonɗo neydi he gorkam o an jibinɗume kam ɓurma won jantal an aɗa ka wawi ɓuuri won jantal min jibinma on foti noon wiide no attends ba mbiɗa gononaka heɗade yurnade suudu pourquoi aɗa yurno suudu makko ko ɗum kalta an ala kilifa poɗen maga fana wonde yurna suudu mi somi nani téléphone haala galle min cikkannomi bon ko mayirade min wona min ko jurum nawimi to cikkannomi mataw ko musidɗo mum mayi walla goɗɗum ɗum kay jarani kam ƴatto walla galle oɗo enen en gondata hay goto men ala goɗɗo e haaju furan ƴettade mais ka an toñimde baba tawi gon gonɗen e haaldude sa witi kam nomi fima ha cekkinawma ha tan dani ma rewteni yiyan debbo man foti bonruydinede pota ɗum fiide ha cekkinaw ɗum mbiya min toñi tawi tan ko min hannde a ɓuftotako i eyi ƴeew ƴognam walma tawma ɗo waɗma ko boni wiman ƴognam so ar fiyama ƴognam so mi ƴoogam joom ko naatema subaka law min ɓe fof jogade debbe galle o min fin foti ɓuftade wi ɗum yo ƴognam ɓufto wi ƴognani ɗum foti ɗum wadde joom mati wona galle jibinɗa walla wona ɗo jibinɗa an ko jibinɗa ko joni guila ndesami oɗo galle nene ma meeɗa kam addan ndiyam ɓuftimi wona ko min nawante nene ma mbiya an haɗa daña galle min komi dañani haɗɗum wawi daña nene ma liggaki debbo ñeɗantama ndiyam ɓuftoɗa haɗɗum anni baba hallay kalta ɗiɗo a fotata ɗum haalde yeeso o ha nene ma en fotani haalata koye yeeso ma non a haalani ɗum ka bonɗo neydi ƴettu siwo ma jaaha ɓuftoyɗa gokka yimɓeɓe jaam yawol ngol nene ma yawima yewta komi gonde mi haalanamo ɗum ƴettu ndiyam ma jaaha o kala fiɗum fima ha cekkinawma ɗum hoƴƴude mbir liɓar yawtu kono noon ɗo hanki haydara dañani ɗo allah annene billahi ɗum tan bonde gueɗɗe waɗi aɗen mi haalanma sawaji salmata wonɗo koko tekki kili tan desimi koko tekku ɗum ko kecce joni noon mi haaldi kono sawimi tan jippaki to jagguɗo ɗon no jaggi ha joni te aɗa no gonmi ɗo mbeɗa yewnimo wallahi gonga lebbi jeegom nen min jiidirani singo jiɗimi noon hatma yaade mbaɗa feere jiidirani makko ko silam o acci ko jaggu ko e waccat wallahi waccat te haalpulareɓe ne kewi wiide kala ko tonggu dasi ma artu e teppere joomum ala jeew galle o toyi noon jeew galle feccere fittandam debbo mo korsinimi debbo mo jiɗimi illame ma mi yiyani ko wawi ɗum bonnude mi yiyani par ce que noon banggue mbaɗimamo nenam ala toon babam ala toon hay sen dañji ɓiɗɗo dañca toon place ɗum kam mbiɗi mbaɗa ɗum e hoorema accu haal moƴƴani jeew galle min kam wilimi ma tan sa ɓornima ha waɗi greffage ma o jiɗani ni carotte poudar jeew galle jeewo jikɗo galle kilnaɗa e gallo jaam tan min guuri ƴeew kanka kilo naade e gallo caɗele tan guurɗen te an a wona moroma jama noir ko ɓurɗa foof jaggete ƴeew hay greffage mbaɗɗa o ille tan urul ayni min amon feccere fittanam mbima minani tan banggue mbaɗimamo hay goto ala toon place an goto heewi toon daj ki foti yon dem yew aɗum ɗum tan conférence ummi wom tampo te hande jam ɗo fof wonno wayi fami kono noon awa par meɗano waw foftade wona sey jeew jalle machallah alhamdulillahi rabbil sey aduna tey maar ko maar tan o couleur maar wayi ɗum wiide tan guilgol mi Dakar ay
tan wawi ɗum bisimilla gottare an bébé ɗum ko min tan wawi ɗum ay suppame o no woyi ɓennude an bébé bébé ala uppu mi ñamminma goto uppu mi ñamminma bisimillahi mina seytane ulay wula allah neɗɗo daroy ka tan guila subaka ha joni adda ñamde aɗa wokkita an ɗum kam dewgal jarani ɗum walla ande debbo jarani ɗum an bébé an mo yumma anda abdouna hay ñaame mon gandu ko woni a ñamata ala min de kam mi lamƴinat min kam no mbawni hoan tampo hande ni ɓen mbayni heydi ma ñamani yani ko waɗat ko ko polo ɓolo noon ko mar ala ko woni hekka a faami min de kam mi lamƴinata reedam heewa si Allah jaaɓi esam defotami ñamani de ko mar no wayni yooɗ no wayni heew ko mbaɗat ko bébé usu billahi min al sari seyɗani rajim bismillahi rahmani rahim inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ɓeeɗo hay goto yiɗani kam la ilaha salamata de min nadi la ilaha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun an konni woni ko an addi ɗo bone kono miɗa sikki tan de ma yiriide a siwanayo walla a siwanayo ko minmi ko la ilaha wulay addu fi jom wokkir gila mayet oppuma eɓe wokkir gila mayani oppuma bébé ko ɗum woni ko cekel ma wokkit wallahi ma wokkit ɓuura yimɓe ɓe tinno hoccu kuddo ñama la ilaha illallah muhammadu ala rasulmara ko boni kuccita yimɓe ɗe guite an hewre ma dille ni an hay defde a wawa bébé ye bébé ye a heɗaki ko mbiyata kam ko an wallu yimɓe gila garɗa e gallam mum gila ji garɗa tan jiima pawme ma guitam ɗe gandum haydara anda bébé bébé an hay defde a wawa holko yumma jangguinma an a wawa woppude a wawa lawƴude a wawa def mi gonata ko joom addi o galle ko gojjitan ngel guetel bangel pot samour jinne a wufatno hen haɗa nde wawa def yi hak o kay an naska ñam ko nde woni restaurant tan hôtel 110 ñam meeɗa ñam saggi so ñaamo mayadi wokkir gila maya wallahi ma ala yo ñam wokkir gila maya ko portata ko aɗa ndi yawtata wallahi min wonnoma so wiiti kam bebbe fi ɗum ha cekkinawo kuɓe ma ala ko ganduɗa ɗo so wona ɗum ko wayno ulludo hay defde wawa hakkude mo koye biba so waɗi duuɓi tati ko ɗon haade tegelle ala kay barkalla duuɓi tati ko ɗon haade mbiya ɗo hen enen jogui 8 ans nen ga watti hakkillan nane siftoro bima oɗon nde tulɗen en phase éliminatoire ɗi tan ha nanɗa bi ala dernière minute ha biba faɗɗe terrain he hamidou an kam mat ata e ma wongoni en aɗa dat wat ratatatat acca kaltan wal woni kalami an kay bébé an heɗo ana hayɗo naan anecdote goto on en tawi en dañ 8 ans manɗa 7 ans wonno mbiɗa joni wonan hay duuɓi tan ɗum wonan hay duuɓi tati mbiya ɗon ay non wawi ani est ce wona un peu de respect quand même debam ne jooɗi bébé ƴeewam heɗo rek an haalnum to biba on woni non yocca haal biba o haal goɗɗum quoi haalnum to biba woni wona ɓe ciftoro hanki men non ko yawti wona cukago men mais debam men jooɗi aɗa haal ɗum quoi woni hen ko woni hen wona cukago haalnum joni hoto rewmo to biba woni hakkude mo koye biba biba joni min ƴeew mi biba elli murtan nan mum murtan murtan par ce que ñanden won neɗɗo goto mi jiimi on kamɓe takkodirno galleji o wi kam ko biba murtan woni joni kono fat mam wat feere mi ƴeew ko coordonné makko mi ƴeew addu ɗum ɗon waɗa mum présenté wallahi waɗi ɗum de mi aɗan ɗo tan an hakkille ma aɗa woni den hannde ko woni hen aɗa ka simol yamba an ɗum ko woni hen manma biba ko guiɗo ma tan ko neɗɗo ma ɗum ko woni hen ƴeewmi haalma ay min kala binoɗemi joom mares salamata addani biba hakkudemal gonƴita ɗum miyanemo none resde ma biba mi hakkude makko joom ko boucle ñahlen o bon tan takke joom ƴeew ami jogino waktu goto ganduɗa on waktu kam ko wuro ngo foof ndar foof en gandi o waktu mabɓe geeji so eram so geeji kesa eram mi uddimi nder cuuɗi ko ma waale wakle
ndemi jidde buddo Amir won an mar sara hala yejita ko debba mun do an ko woni hen hala kaltade pourquoi ko woni hen ma pourquoi ar haldi hala jawtuni mbaɗa wona ko mi wona min fuɗɗumaade wona min musilima mais boy gilen gon cuklon toksoni an ɗum waɗi farfade joni wona dubtati addani jam de yar ndiyam mbel ma affaire o yar ndiyam mi yehi 12 laabi jeeɗiɗi hannde laabi jeeɗiɗi e jamma he laabi jeeɗiɗi mi yehi ɗum hannde 12 hannde hay portable mbatti yarto reedaɓe jooma halki amen noon billahi jooma joom ɗum ɗo jaadaki de ɗum debbo jarani ɗum dewgal jarani ɗum ɗo joom no nene ay cipirteɗo kayim lipteɗo oɗo hannde o defi weli welani mais yaay cuure nder jandal ngel onon ne joom suudan won ɗo iri mais gufde waɗ manifesté côté welani ɓureedam nan dog patati patata nene ɗum jarani si ɓingel ma wonno est ce que mon mbaɗ ni holko min cuurata o nani maayi min laabi jeeɗiɗi nder 12 hay miijam ngoy hannde yuppima e nder 12 he on defu kay o ɗum kay ɗum mbiya yomin cuuru on de suuru ɗum yimɓe ene ko engrais dañi hannde nene mamma ene kay yetto Allah dania wiraw ɗum an ko waɗi hay goto foti waddani goto ma hanki an min ko neɗɗo ma min kom sehima hanki hannde arani ni jaɓɗa sundude an a yaltu sundu tan o addi kaɓirɗe mo o addi andire fof ande kam ko yeeso ma o addi a yaltu sundu tan mbimo ko dasemi o dasam ha bowal o dasam ha e dingere gal he o wirli kam nan o sugi sundu labbimi aɗa yakta hoyɗara ni wala ala hakkille ay sa hotti ɗum ko ɓuri ɗum mbaɗan ma bébé ƴeew après mbiɗana kam cravache adi cravache ƴeewam andi cravache wona jitta cravache mum fiye ha ganda an yanta o hayɗara probléme tawɗa ɗo probléme tawɗa ɗo paɗe mi règle probléme om ha pat paɗe mi règle probléme om cey adunu paɗe mi règle probléme om pat ndemen boɗaji nene onon kaldim noon jontan de go fof balɗe tati watte nene ko mbiman ko ɗum mbaɗem de oɗo so ƴetti o ƴettat balɗe tati o ƴetta balɗe tati tawi ñam fof go fof goto so ɓooyi seeɗa laakar payi ya an wawi fende an hitande aɗa woni Dakar lewru woturu mbattaɗo debbo ma jooɗi ɗo muñanma mbeɗa sikka ko hunde fof nodditta kam nde ɗe gueɗe ñakkuɗe fayida nodditta kam an sa rewno gueɗe ma lawol ko o lewru ndu gonta ɗon ko o poɗɗa ɗum tottude sa ruttitima Dakar ko beele ɗon fof mbaɗon toon aɗa ñakki fayida ala fulla ala fayida e hoorema yaay marka jejiɗ hay diine rokkuma sa resi lembel dokkeɗa une semaine gonda e mum ha mbawon wowdirde ya yo baba fette an aɗa andi diine l'islam ko wi sa anduno ko diine wi ma waɗanno ko mbaɗannoɗa ko an anda ko diine wiide ɓiyam a yawi dogde a siwa fuɗɗade yiide caɗele jontani baw billahi mi yawan dogge baw jiɗno mbaɗa essayé mbaɗa rewɓe ɗi ƴeewa sa yontama ɗo hannde jang donta ƴeewa ko tinta e joom a boni nedde an bama kaltata wiyama jonte war rewɓe ɗi tan ƴeewa heddi tan koye nene ma so jaɓi tami waɗa woto essayé ƴeewa ono ɗiɗi kalden mi yonta e moon go fof en foɗidir elle foɗidiroɓe tew walla foɗidiroɓe gon kalɗa ko gon kalɗa ɗum musatema ɗum kay so ɗum dottani joni paya bamuli mbimami a suwa yiide haydara an ay ko kollatnami ko tekkere nde dongal ngal suwa arde wona ka bawɗo haade waɗa rewɓe ɗiɗo ko jiiɗa fof ƴettu bébé heddomi ɗo de min ala 3 jours mi anda min bébé o wawi joɗade goto jour ara a ƴeew a ɗumninani kam bébé mi jaɓata ɗum ɗo so wiɗi ganda sa wawa ɗum de ma eto so Allah jaɓi wallahi ma eto ɗum joom ala ko puccittaɓe guite joom min noon mbaɗa mbiya si min adduno kam ɗo kalmisadema nani kono mi tewɗo probléme ɓurɗomi doole min mi hooti aɗa an moƴƴinoma tan sa ruttima Dakar o sukkama tan kañum dusa min mbaɗa hoota ngel bonnede ha mayde goppitiguel ñalande moƴƴi jarama Salma yeehi
tawa kam mbiɗa wuppa ƴetta rewu kole e ma kuɗoge lalla gara kawa ɗum ko guppanmi Ih, ko woni hen? ko waɗan ani am jaari an joni ko min maɗa giƴira ko min woni morom ma ha komi giƴe giƴe mbima an komi giƴe komi giƴe bébé talani wonen nder duus o talani waɗata jul bébé ma arani jaari komi giƴe jaari komi giƴe ana wala do an de la ilaha illallah Salman ko min fi Salman dai Salman dai Salman dai Salman dai ana wawan sabal getta tuglen nge ana ro hetak habta on habto bebe ini yiri wal do idan nanga hersam hersam ana hey det ay ma ita asma modo det asma mo si timbe mayra oɗo kuuɗo ko woni an boy Salman renom Salman ferde an he an o mo fete ko min tan no ana sello o ayani nan tuma wona o toñ nen ɗo tawi won kiɗo yo waɗem dépassé quoi mari joni aɗa yiya aɗi fiɗo tawi watma dépassé jom min ana bonne ha wona set an jo o yaay barka fulla ay ma fija Safina ma adul ma bon ko ɗo bonne na may hakam yaltudema mo fewnina bar histoire wonde ko moƴƴani ni a faami histoire wonde ni ko moƴƴani won gande meɗo waɗerde wala min tabande ma no oɗo e o joñaguima o sabi Allah no ko joyi wala hey jom woto wat woto jom woto wat jom woto wat hakkitame o an non jom ko police ɗum jimmi jom ha jiɗɗa ko warde jiɗɗa ko war as ɗum jinnuɗa babi yap an handi babi yap mo gañani ɗum haydara heɓani yinnomi yo arde gas merci beaucoup jom billahi wallahi andaki debbo woɗi nanggu ɗum de fam billahi cikkannomi e poos bite monna no oto ɓe mamde ayi noon hannde ko mbaɗɗa ko mbeɗa welti hen ko ni watte neɗɗo sa wone galle a hollat yimɓe galle ɓe jikkuma sukaɓe Dakar naɓe ko bonɓe leydi ko ni watte neɗɗo so toñima e galle fi ɗum ha cakke morlum hey mawɗo wonani waɗi jogorto galle an koni e haajuma e haala men nanggu hunduko ma e haala men haajuma ala hen waaw o gañani ko ɗum won probléme o ko ɗum won probléme o sahomi ɗeɗɗuma ko mbo rendin noon tottumomi ko kalam pour yuppa ɗum après o ñoƴƴi kam wuppanam tan o ñoƴƴuma bébé an ko kanko ñinguirɗa par ce que an miɗo wulma taw aɗa nder dus ko tagi a yaltani mata yiyani hello piimom ngo a yiyani hello ngo ɗum fof ɓuuti ko piɗema hello beddimi nden taw mbeɗen tawa tampi a yiita piimom hello beddimom paɗe beddimom jegnayi mbaɗim petti mbaɗim fof a funnofude kam mi fimo binde kadi hay yayam fii ɗum ni hayso joomi yawimama fi ɗum ha cakke morlum bonniri ha wona sese ɓe ganda koye mabɓe nden joom kam ni tan woppirte joom subaka Allah mo fini foof omo torkila xam
mi haalani hende ko debbo tahi joom no fiya mi debbo joni tahi joom no weddo kam paɗe nayi hocce tallaji no fiya kam yo yaha yeeso ko laawol oy attir haqqille ma ay ɗum ɗo ko mbiɗa mbaɗa ɗo hen ko wat ko mbiɗa waɗa ko de so ɗum ala allah oni seede joni wonɓe dorman inna allah joni maya sibu ñalom an sa sutti oɗo ñalom hunƴat ɓiɗɗen ma ko tan ha laaɓa mais mbaɗatma kono limon ne ay limon watten ɓiɗɗen ha laaɓa noon mbaɗatma jontaɗen foof hunƴat wiyeten ƴetta gueɗel mum attir haqqille ma o gol fof baltati moƴƴi pofɗani balɗiɗi ñalom keddiɗo to taɗ jomum wat ko mbiɗa ko de ay goto itti hen Semi ndoki mom ya. Bibi famille lo da pe ngana na kam horam da ne. Tadi mi mai mo. anto jomboni an Minam tajo. somi namdaki mo joom mo namdotomi joom Ko batta do yalt. ay ko ɗammi wa ndiyat awa ko ni wonani hol jeyɗo téléphone Yalt suda mi. wona téléphone joom Hajab ala hen yalt suda. an ga hol dillo e tarade ma bibi hol gonɗo e tarade Hajma ala hen mi. hajam ala wona mbiɗa hajam hay wona mbi waya Bebe. Andu man. Wona? Bebe. joman ko mbatta ɗo Kom garno uftay. la ilaha illallah an goppa douze public nana bobal ngara ha nder ga joni jamma il est 4h du matin mbiya ka ngarnoɗo ɓuftade an Mi rewi toon e douze public o de mais ndiyam ɗam ko ɓuuɓi ngari mi ɗo tawi woɗi ndiyam ngol nam hatma findinde mi wulnanma ndiyam aɗa andi min mi rewi ɗon e tarude public nde rewi ɗon e wona bébé towan ɗon ndiyam ngol nam a tawan ɗon ndiyam gulɗam non non hatma findinde mi aran mi wulnanma ndiyam mañi findindem mbiyom arɗo e aɗa andi bébé kañum tout le temps waɗan ndiyam ngol nam ga ɗum tan addi ɗum ɗo ede towan ɗon ndiyam ngol nam ko ngari mi ɗo tawi ɗon ndiyam ngol nam Bebe. wallahi ma piya bébé ay han sarena ay on ɓeɗo ɗi juɗɗa elleji sondena mewɗo kam mami fi on ha mayde bonde jooɗo a fii kam de an bébé Yalt suda. Yalt baba. Ya. Bebe. Ani mi jel. Bebe. Wani mutan ma. Wani mutan ma. Wani. Ada frote. Ah? Bebe and bebe. Bebe uta wide. Awayat bebe. Yun bebe. Numusi ha. Bebe. Numusi. Bebe.
bébé haalnam an e andi hen mi waɗanma hen ndiyam an bébé no hoto woy an ne andi hen mi waɗanma hen ndiyam bébé an andi hen mi waɗanma hen ndiyam ala mi waɗanma hen ndiyam ala joom kadi joom encore kadi joom ko ɗum jom woni min hoto faa ɗum e joom ɓe ko haɗanimi o yalti o yehi suudu nawlam to ha ilaha la ilaha illallah jomde naati o galle fusi fusi kay an ka ɓiyam so yaltude no waɗa kay ko jaari yaltata boowal kono an kay ala joomi e jaari mi anda hoto ɓe ngoni kono hande ɓe jooɗo jikkam o hande gila nden ha joni addu joom addu jaari galle o ronki deje tan gila nden ha joni ayi hakkude ma e joom ko resi jogo seeri jogo ngal ɗo dewgal wona an tan e joom mbaɗi ngal ko yumma woni hen gonmi hen min mbaɗi ngal a faami wadde ko yumma haalal makko nan ɗum de o si woni caggal ma kala ko jiɗɗa e galle ko ɗum wonata par ce que o woni mawɗo galle a faami artir hakkille ma woto hoyno min de woto hersin min nani haalde joom noon hande min makko e galle hande min kejjata ɗo walla o nawta debbo makko Dakar to ittinomo ndar ɗo kam hande min kejjata ɗo mbima hoɗo paɗa noon argañ arga hoɗo paɗa hoɗo paɗa eko jiɗɗa wadde accam tan an accam tan beɗanano ala haal noon ko jiɗɗa wadde an accam min o ko neɗɗo walla ko jinni mi anda ko woni mi woodi sauvage ni billahi o warat ɗum enen fof kaso paɗen o kangal de billahi o warat ɗum wallahi o warat ɗum ey joom waɗi kanko boy to paɗa ko jiɗɗa wadde ko jiɗɗa wadde accam accam de ala to a warata ɗum accam an de accam mbimani an de wat bonan billahi tafitan a nata jaygonde de accam mbimani accam de waɗa niyan amin liɓa dan de denami ay tafit accam wat accam wat ko unugal o jogi unugal o unugal so yeneyam ko laakara paami direct laakara paami direct bébé mi ala ɗo min tohundo e galle hen worɓe ala ɗo hay goto ala ɗo min toppami min hande toppami min mi anda toon nan sa udditima ɗo hande sa yaltima ɗo joom kam ñen ari ɗo fof hande momi aɗo waɗa balle mum sa yalti warma reeno mi mbimani an ko wattani ko joomi tawam ɗo hande e galle wallahi ñeno tawi mi ɗo hande e galle hande an mbimi accam atane ko bone ƴeew ko mbatta ko accu ko mbaɗa kam ko sa accam mi ñaagrimom Allah accam mbimani mbimam jinmi tan gacca oɗo ha joom ar ndeglen ɗum mi ñaagrimom Allah anani omona haala ha joni omona haala min toppami hande bennamde ɗe jani mi anda hande ko mbaɗani hande fof mi yalta e suudu ko ɗo min ɗum wona jaam min mi anda holmo tooñi min ko mbanmi ha woda mérité esirawa baade ni min mi anda min holmo tooñmi min ko nanɓe min ke ko bébé en tan yinnomi mi tayani ni ko min topami aya amowulo bébé mi yo ara yawno sinon sin boyiɗo koye sundu mayen stress rek mo warat kam joni min ay joni noon mbimi accam ko nanguɗa kam ɗo ɗo muusi accam mi ñaagimama tan gacca guel ɗo ha joom ar
joni kay joni a joom an a jaɓi ha beela jaɓi kay ho an notami accam wallam sabi allah accam ñagarum allah dewgal hakkude men a faami de accam beela acci kay deeti a jarama la ilaha illallah ay ɗum noon mi yonti ummade noon par ce que galle o min woni ɗo gorko min foti sahrude woni koye galle hande mi daaro joom somi yii ɗum hande ko boski makko gaddami ɗo e galle so allah jaɓi jiiɗa yitere Salimata artir hakkille ma yaay boyo artir hakkille ma nani abusani ɗo hay maître artir hakkille ma sono suɓeteno an e joom ko an cuɓotomi mi acca joom ndaha o wona neɗɗo o timmani o waɗa ko huwere reedani min mi anda go addani kam ko woni gila on naati galle o ha joni galle o koye bone tan woni yimɓe donki tan dañde jaam ɗum ko woni kono mbeɗa andi kam ñelow naati ɗo e galle hande kanko e jaari wona jogui naati nder suudu mum kanko heddi mi anda fof to woni joom an woni rawanɗo an woni mbabba an hay mbabba ɓuurma ana wujjata yontande ana wujjata yontande debbo ma jeewo banni moƴƴo leɗɗa suudu ma ha jangga ala ko mbatta wona gummaɗa jaaha o stade joni noon o ari o kalmin ndenema hande ko mbarode nder galle unu kala o ƴetti so wonani hande fittade ama min wondi gorko o waɗa debbo ma o unu kala o ƴetti o riddi debbo ma o nanggumi ɗum limmi nene ma jaɓɓume dande ha debbo ma naati nder suudu ha uddi nene ma hay min seeɗo warami seeɗo o warami sa naati hande galle billahi o warma hande tan o yoɓato wonki ma an yo debbo ma noon mi anda fof keeɓi ɗon waaloji mais pape joni ɗum solution waɗi kono wallahi azim sonno han neɗɗo debbo no rokkanno dande gorko mum ko an rokkatamo dande o faya ladde an keɗoɗa e galla men daha min no ballirɗa kam ni no jurmoriɗa kam ni jomum yiyani ɗum ne yahla adda koywe deedade wonɓe tan ladde hay goto anda han komi nanda homo adda e galle omo ɗumnene gallam oɗon ɗonon kam min kam he min de kam naji bandiraɓe mbeɗa aadani ɗum allah ñinow joom naati o galle hande mayɗo kecce hande hocceteɗo jaari kam wona naati e nder suudu mum haw ara hande o e galle solution ko ɗum an addi an rondi an addani hoore ma an andi no régle probléme o min réglata ha jaam ala pape darma pape probléme o sa régle ɗum tan moƴƴani on de rek probléme mi régla fatu haalanma tan yamin heewi doole ay so jaggi kam ɗo e mun ɗum sellani fat ɗum woni 5000 rek kam probléme o tatma 5000 joom kala jiiɗo men andi min jibinma saabu kala ɗo natɗa ɗon wawi yaltu ayi min ay gadduɗa ko e debbo noon tawi gon kalnan ma haɗa ɗen kaldani taw ko gadduɗa ko o debbo woymi tan koye sukara weeɗa wallahi par ce que ay nene ma hakkeji ɗi waɗatnomi ni ɗum wona yoɓe non ɓerdam nde wel affaire o wel kam wallahi joni ma ɗum ɓattel e joni noon a natat gallaɗo waya doole a faami sa ari noon komi mbiya o nene ma komi piiɗoma ha cekkinama ma a faami gasi mbiyat komi liɗɗon piimami ha cekkinama ma gasi a faami so wini fayima tan ma ɗum nanggumi hen wona haala haalis o noon joni wona way woto affaire o yewta kalade malta nan kalis ma fa kono neɗɗo dañiɗo yaade nder woɗɗi seeɗa eyi argay wonani a yaha noon ka kangal wonani woyrete woyta goygol gorko mbatta comme no mbabba ni a faami o anda affaire o gonga e ma goygol gorko comme mbabba ni noon mbatta nani an ni koye wadde sa watti koye bara o ɓari oji yontani ko woni yo
yo alhamdulillah Allah jarama hande kam moɗo anda mi wawa boyde o stress il faut que bébé mi ara waɗa kam sauvé alhamdulillah rabbil alamin bébé mi ari eke bennan joni deji alhamdulillah fuɗɗo mo rawan ala e aduna ala comme piɗum ha cakkina ala hande ka kuɗaɗo o dilɗo galle mum yo ɓerde ma ɓum o ala fof yo ɓerde ma ɓum o moƴƴa komi piiɗi ɗum ha cakkinayi billahi komi piiɗum ha cakkinayi accam mi aɗo allah e balle ma huɗima ñagomo allah komi piiɗum ha cakkinayi ɗum o kay hande so yahaji hôpital o fayi comme joni ko nananmi ko e bone bébé am nana woya min kam min to natmi ɗo piiɗo bébé am ke opotaka woyam ne yanam ay min to paami hande bébé am nana woya min ke waɗa mi mbarat kam tan min ala min déjà ɓe yiɗani kam ɗo e galle he piiɗo bébé am ke opotaka hande ko mbaɗanmi woyam ne yanam hande tan allah faɗanno kam hande min meeɗa dañde probléme adunam ko oɗo woni ɗum ɗo woni probléme e joni il faut que mi anda ko mbaɗami joni fat par ce que ɗum somi ala solution mi mayat min ke mi mayat tan ni mi mayat joni anda fat est ce que mi ala on moƴƴani joni fat joni fat piiɗum ha accam o accam waɗa cankanoɗo kuɗaɗo ma cakkinayi ɗum allah en andi o ko mayi añi jiiɓa galle ma an kuɗaɗo min winom an gonɗo komi piiɗum ha cakkinayi ɗum an abdeji al accam mi aɗo allah e balle accam mi aɗo allah e balle o waro allah o komi piiɗum ha cakkinayi ɗum o andi bojji makko ɗi cafani an an he ule hetsoɗo kam hetsoɗo ule hetsoɗo o komi piiɗum ha cakkinayi ɗum o ko bonɗo komi piiɗum ha cakkinayi ɗum woto ɓeydan bone he o innene man waram ga an han kam gawa wona komi piiɗu gal ha cakkinayi ɗum waro sabi allah an heddugel ɗo o somi andude somi jibinima ko ni o waɗat o komi wallahi mi waramo ko hôpital to an wonde hakkille ma wonde hakkille ma wonde hakkille kono on ko solution majjo min ke fonno miidial ɗum ko ɓoyi e yo jiiɓi galle o wonde hakkille ma wonde hakkille ma Mon fils, félicitations. Hein? félicita mais min mbiɗa laaɓa jogui ɓerde jafriɗami yafon yow kañum nde moo jahre hono wi kam kañum koko ɓurti yomar mi yafnoma yafon wonta wontude wonta an ko musma billahi wallahi wonta an ko musma yafon min an at laaɓa min ɓerdam an iɗi midde debbo ɗum yamɗani kewam ala fof kam muññani ko mi sikki ɗum ɗo aussi aɗa wawi muñande ɗum yafon s'il te plaît yafon comme jum te neɗɗo timmani jom Aïssa sikki théâtre uji ma ɗi mbattaɗi ne naate hakkillam a funti hoore ma wallahi kañum ko hoktiɗe yam min ɓuuri laaɓede juumi kañum ko hoktiɗe yam de jom haala juutka kay daɓɓa ka aɗa andi ko jinmi ko ya rokkam dandam mi yaha lawolam astagfirullah
Astaghfirullah. Ngol kongol kalda hay Allah yiɗa ɗum. Anani ko Allah yiɗi an suusi dara do ala haalnami haalal jome aɗa ko jinmi ande jinmi ko yaa rokkam daano manani Salamata billahi Salamata ɗum noon moom wata haala ɗum hakkude men seeram mukko kon kay accumi seer jaari an joom keccere kaltaɗe mi yiɗa nande ɗumen mbimi ko yaa rokkam daanam gila yitani cikka manani ko kalantuman ko ƴeewo rokkam daanam joni mbiɗa yaha lawulam Salamata aspire foof jippintation pour wadde seyɗano min kaldata ƴeew min jiɓiɗa o e nder wor min gandindemo gorko min idiɗa o waldude e nder suudu min kaldata bamum fitiru ɓiɓɓe ma kaldata Salamata artir hakkille ma seyɗi mbawren jaggiram hakkille ma o jaggi ɓernde ma cinéma nuji maɗi mbimami ɗi joni mbimi ko yaa rokkam daanam joni mi yaha lawulam walla an a nanta joni ƴeew jungo ma woto faw ɗum ɗon yaaf min toñma yaaf kala to mbiɗa ko min waɗi min kay ɓanda fof ko gondi min billahi min ke mami yam safuyo tan te somi welti ɗo joni suudu mami yiyami o ƴewanon ko mbaɗi mi ɓandu mum min komi bonnaɗo min mbaɗi ko ɗo min ɓanda fof to pawi mum fo wandu may nokku wona e diine wona e rewande wona hay mais dal ƴeew joni jewte jungo ma ngo woto faw ɗum ɗowam eyyi joni komi ñawiɗam jooɗ won ɗiɓe haalanden tan joom aɗa rokka kam daanam walla a wawa rokkudemi daanam dañbiraji ƴeew e joni fatmiyam ar to paɗa mbeɗa mbiɗen ara woni holɗum jungo ma ngo woto faw ɗum ɗowam mbimi ko yaa rokkam daanam min ko ɗum namdimami ko kalta ɗo ko fof mi namdatima ɗum yeeyi annabi komi ñaguiriɗam saabi an aɗa andi annabi an eyyi komi ñaguiriɗam saabi Allah ɗum haal kalta ka hakkude men duwi ɗo nani Salamata wallahi Salamata min wawa woppude min wawa woppude billahi wawa woppude woppu Salamata joom ay gojjima seytane ɗi natanimi hayno ko aɗa gonjimi andindem hande mi waltata e galle danam de a rokkat kam de force ude guere ala pulla ala fay Jom wallahi rewi ndewno ɗi gonen ɗari ko ni tan ndewano adun kam yahat tan arata kono rombo noon nene eyi mi wona guiƴi de Joom an ɓura ñakkude fayda ha mbambam pourquoi wambata debbo makko kanko jeeyi debbo ma ko taki omo wambamo so tawi o yiiɗi wambede kay wambede est ce que o meeɗi wambude o amiɗi wambe est ce que aɗa yiiɗi wammede oden leeli jabade oden yiiɗi wambede poɗɗa noon ko ponda Allah wigi yo neɗɗo fondu joom ƴewata won ɗo keeci de wi ayo nenne ayo nenne nenne tuuki ayo nenne salamu aleykum nen aleykum salam anda mo buna man yo nabi war kala on heddo mo momba nen jodi babu jodi ana sanum do ana tan kewbe de ne wi ayo nenne ayo nenne sukaɓe joni kam haɗa nin mbawi gilli tan
gilli kam kala gaddan ma ko non dam jippima no wala annoncé Oi, bébé, gagné Voilà. comme. Gagné comme. Pardon. Gagné comme. Dah. Oui, bébé, yo denc. Bébé de. Selam. Tottat surprise bi gandanɗa hoorema guila jibnaɗo ha joni a meeɗa ɗum nandi meeɗa ɗum dañde sehlima dañi ɓinguel boye mbiɗa ɗum Bébé, mais ala bingel comme cowiɗo. wona dañi tan Ala comme cowiɗo. Heyyo, dodotoreɓe koye lumbinima. Dodotoreɓe koye lumbinima. Dodotoreɓe koye lumbinima. Dodotoreɓe koye lumbinima. Hodoro tumiɗa buna sare o timi ñamata somi ñami mi lawƴata somi lawƴi mi nawtata. Avancé, avancé. Boy, mbiɗa ko boy. Ayyo ma. Boy, félicitations boy. on nawi kam sa Barki Rasulullahi. Naati nde suudu nen somi yaltino tan mi maaya jew andi ko mbimi ndena ayi o fenaare mo fenmi mimi komi cowiɗo ko noon mbimi mimi komi cowiɗo taw hay dara heɓani kam wallahi hay joom ni anda hen haydara hay goto e mabɓe anda ko kewi ko noon to mbawnomi wadde sinon o mbara kam e galle he annene ko dewɗo feewi sa te so ɓooyi ma wo ko yaltini goɗɗum ko jiiɗani ko waɗata ko eyyi mi yima noon amin te kadi ko ƴoƴƴo no ƴoƴƴi ɓurti o way hono domru ni o gatata ko mbo wutta no feewi sa ande mbaɗa hono koɗɗo gallam ni noon ko noon jomum wallete leɗɗe joni sa yeehi o looto hen balɗe tati ƴeewen an jara jakse an aɗa wawa wonde aɗa wawa wonde gonnoɗa o jara jakse men jaari a yaani yo rufi suudu ma aayi o rufti gaye o waɗi ga aɗa ɗo so yi yeeso goto ganda anda hono aayi wona ɗo jombe walla ma min golluɗa an gullanmi min tawi min golluɗa min tawi ok ka batno ɗum juste rek pour rendina men an ɓoccode min wawa rendinema salam noon pofna hoorema ndeƴa artir hakkille ma mbimami min tawi min haali ɗum ha weli kam ko mbawɗa hen mbiɗa o naari suudu ma o naati suudam o rufi ɗon aye an wawi fende an yi toon aaye an wawi fende an olol min ko an te andi ay an o haalo ay ko an o an andi kam aɗa andi holi min mi fiyanma ɗo ha mayde bonɗo joɗam an an kam wallahi ƴeew sa fiim noon allah en seedi ñiiƴe maɗe fof colemi mi fiyamo ha o ardan fiyam o penowo an gonɗa ko wonde goccode kono sa wonano ɓoccode o penowo joɗani ɗo e mais haal mbaga fiim fendem ko ɗum woni o dari o wi ko cowi jom ko ɗum woyane ko hay sowade o sowade ha ɗon ɓoccode Jom. wonano manipule ari ɗo juñon to minen kal fugi wi debbama naari suudu mum rufi toon aaye ko gonga ya tawa ko wi gonga mbeɗa tawa yummani tawa mbiya tawa ya ka tawa ɗum kanko mbima min yimo o naatni suuto yimɓiɗo on aaye wona gonga an Gonga kay. Allah an goggo an kanko rufi aaye ndi suuɗo goggo an o debbo bonɗo an ganduɗo ko boni an ufto an mbiɗa asi hote jawe kam ma haɓɓi an bonɗo o yaay ni salmat ɗon fof no memi o kam mino wawade mum fof ɓaccam dal ala probléme mais nek fof no memi o wallahi ñiiƴe maɗe fof komi colomo ñiɗa collaɗima komi soɗa ñiiƴama ko min tawa min fawi hen yisaram jon mbeɗa dañi ɗo e wona ko mi serdim an goggo an yi kam mi jutti ay moɗum yippo ɗum ɗo e nanganam ɗemgal ma ɗemgal mi haalan ma ya an tan haalde o tan o waɗi ɗo bone makko ko ɗo ɗum suudu mbaɗo o waala salamata waala no suudu makko to an woni feno an ala gon ndilaɓo ya okkon salma hesam fiyamo ha mayde bone babane serno babane serno mi ko mawɓe ɓe salmata he salde mero waranno de mero waranno de ɗum ko salana probléme salmata
hokki men jom o fiyam wala ko sababu dama ko jiɗuɗa fiɗo o penowo ari ɗo e dari hakkude galle ko coɗɗo hay huude heɓani ni Gasi tuyo yadde Deƴani. Debile. So wiima yadde yadde kita. Deƴani. Ko mo do so Deƴani adama ko haade ko wimami so wiima mo di wala wala ala ya yadde ya fodo raw be Bimay min hade on. fodo Gugu awa yandude head a. Nangana bunu ko mako. acum kay asam yam tan jinga awa Andi ko mo jabo kam. de sudma yahani ko santimet ya yimi ya suma Ya hay no. Hay no ko. suma Hay no ko ya hay. an kam baba an kam Arfiya. ala hen Arfiya mbiyawa. Mo ko da ha do. Iya, ayo ka ikam do. Bebe oko. ay on joni horon on fuɗɗimam yawade on fuɗɗimam yawade gaccani probléme uji upan do ay yawi pilona O yuppi ay o gondo. O ngala an. Ganduɗa ko asti umbude uftade kabba an bondo an jinne o. Ko an woni bondo an. Wona windago da an kuɗaɗo. O bondo ala foko haɓɓani ɗo e galle fo serdi. Wona mbiɗa waɗanɗo arwal ga. What? Arwal ga. Wona ba waɗan. se ko wani darro darna jaga o Arwal ga. Wona waɗanɗo arwal ga. Turbo ko ala sala be mi wala nto. acum gacce jamu Mi accitama wona waɗanga haydara yo Wala. arwal ga. An hey. Arwal ga. Turbo ko ala sala be mi an wala. wona an haba ka yebben Ko ɗo wala ko non gala. hali go suudu ko mala wona waɗan ga hayro yo ya an ok kam atuttamo sa tawi kam kurusum ñaami yayma e jom watte ay affaire o noon on yawti keɗo ay jom anno ay a yimɓe kalan ko fuɗɗi wonde gonga wonde jibinani par ce que ɗum kalta ɓuuri honduko ma laaɓi temedere capanɗe jeetati wala wono walda do min wawi walde galle wal dañe debbo ɗum gaddirɗa debbo joom ko ɗum gaddirɗa debbo ha wala wi non wala kam wi non jom wona neɗɗo ko min kadi jom ko addi ko nde heñoro o addi nde accu ɗum ay jom min jom cikkim kanko omo loto janaba mara wol ceerna goto hokkatam ɗum ɗo en gueɗe lolle min anda min jom baran haalet salamat o addi salamat rutti kadi o addi ɗo ganda o nde heñor manda ko métis manda ko to umme e aduna wata yeyi suko jaat joni yalti atelier mum ƴeftan mesure joni noon iti joni no adde o yiki jomum ƴeftan mesure nde min ɓernam de fof waɗi ko teuf mi ronki yiide hooram joni noon allah boy ko ardi no ardini ɓurngol ngol min jimi tan haqqillamo wonɓe jankade haqqillamo mbimo o grand frère wona kanko yeɗɗana ndar jaadno way jaadno way kanko mesure a ƴetti way mesure min ronki andu ko foti mi waɗde makko ni sa Ablaye ƴetti tan mesure an debbo paɗni on wayi waddini wayi fewdini an bayen mbaɗani ƴolle ana yi jaari tigi mi dartinimum fewi ayi an siki joom en handa e makko joom handani mo joom handani jaari ƴew mbimami min ko yumma pottumi conférence o wi kam joom ari addori lembel non ɗum ko hollum o wi kam joom addori lembel mais ayne garmi galle nde ha jiimi jaari ummi jeere non boy mi nawta laamu to Allah mi meeɗa yidde neɗɗo joɗɗo tan ha wayno jaari ni mbima so laamu dariɗo kanko dariɗo a felmata laamu paya makko barke rasulullah wona cakat no jaarno yoddini min ƴeftam sentiment mi taƴo teside haqqillam nana e makko mi ronka andu ko taƴat mbaymi tisi ko photo mo kanko jiyam nini wallahi allah e ha gueɗe ko hetti kam ko septimani mi wiyano kono leldoto jaari joni ƴettan mesure o yahata ha nder suudu mo ƴettamo toon mesure o tema haalama gueɗel mbaɗanɗa ɓoƴade debbo goɗɗo mawɗum bonan debbo mawɗum ɓoƴat ɗum bonani aɗa ɓoƴade mo ala probléme ande hokki kam tiwsal wa yo wona haydara ɗum an hande o joom so maayi holdono om ko min wona woni mawɗo wona mo miñi ko debbo mo wona ƴettata e wadde gasi debbo mo ɓoƴira ɗum ala probléme min kay somi dañi joom kay so Allah hawtude meɗen yaade joni tan mi heewa jaari no ɓurini kam min kam mi yiiɗa daran hay goto sona kanko somi jawruno hokkete goɗɗo mi yiyani joni jiɗɗa ñun ko joom yo ya lahari ñun ko maaya joni noon ñun ko hedde debbo mum o jaar jiɗɗa heddam
wallahi ɗum waɗi somi dañino hande tan haala ka ñifi wadde pusnoma maayi pusnoma maayi keɓa jaari kalnoɗa ko yeruma kalnoɗa ko bool yeruma mbima kalnoɗa ko bool min dewgalam ɗum bonnata jam abla dewgalam bonnata kajjitaji pour dewgal moduma daga waɗa foddema moduma daga jom amanan mbiyam acci mbiyamo jom barki rasulullahi maram ay serene ɓe yimɓe billahi wallahi mbarma ko woy mbaɗɗa ɗum min suudu salamata no ari tan poñi kam o ɓagginam miirla jom sawari goota ma kalantami sawari goota ma kalantami jom mi yam jettime salanda gayet o wiya mi wi ko yurno wonam garmi ko garmi ko salminde salamata ko nenam togo an han jogui ɓandu woɗere wo anni sahaɓe ɗi ɓalle jawarta hoore ma ƴeew o waramde piyo ha ɗum na gasi gasi majji kam taha jom deej ulay deej amma deej ha yow yang escale rewɗo yang escale jom deej an deej nomi lam fiyedde o waɗeten ɗo hamnande kalda ɗum ɗo kalda ko ɗo tan hamnande kalda ko ɗo jom ya sabi Allah ono noon Seydi Sow min guil jimami billahi wallahi komi pertuɓe so carrément haydara mi yiyata mi nanata an tan wallahi wona ɗum de jinnomi haalde boom jinnomi haalde ko a jibini moƴƴo suko mo ganduɗa guilnati oɗo galle vraiment yimɓe fof no belti kadi ɓuuri men welo o woppata waktu kadi on waɗi israɓe makko respect minen kam ko naati ko galle o somin mbi eyi o wi eyi somin mbi ala o wi ala ɗum de no wellande kadi joom hakkille mum idan joom jooɗotano koye galle kono joni hay giɗiraɓe muɓe so ngari o yalta suudu te kadi ɓurgol suudu ndu en naatitni e galle masa idan galle o wona ni wanon de galle oɗo idan wona ni wanon kadi ɓuurim ko hen wel so naati waañi yo naat waañi tan de wiyani yo defde yo naat waañi tan maara ko weli fulɓe noon mbi cafɗe yaltat koye cafɗa an artirta hakkille ma o ganda ko jeyata ko an ndaram min a yiyanimi ha ndaram ga ƴeewa kam no feewi ƴeewa a yiyani ko debbo dañata ko fof mbeɗa daña ɗum bandi yagal ma an jiiɗo guite ma ɗe ganda ka bandi oppoy no mbaɗa ni mbimi sukkonomi nangana kam ɗemgal ma ngal aɗa wiyamo eyi cafɗo wawi jibinde caf ko ganduɗa cafɗo mabɓe holko gandanɗaɓe ha wi gam yo aɗa jippinama e nder mabɓe eyi guila waɗi an o lawol goto o defanma keɓoɗa ɗo mayde keɓmi mayde aɗa omo safri holko safa e mabɓe o ko ay ko meeɗi huɓɓude ɗo cuuray ha o meeɗi huɓɓude cuura e galle he an sona ka iblis an firtoro galle ma an bonɗo kono ɗo ma andu mino ma hande galle he hande ya jomiraɗo tabaraka wa taala an Allah bawɗo an Allah jogiiɗo hande noon heɗen jogori yewtere ɓayri ɓe mbi kala ɗemgal ngal kalɗa Allah ina nana mi haalnima hande pular min maccungel ma biteɗo Hajjil Sow mbiɗa dañi haaju mawɗa mbeɗa yiɗi paabaɗami te noon meɗen oɗo sa'a a ala temps a ala yaajede saabu koye korko wona meɗen bilteji ɗi ne keewi kayitaji ɗi ne keewi kono mi ñaagimama tan e ceylagal hakkude men ƴeew kala ko mbaɗanɗa dartin kuccita e am kalda e am min Hajjil a faami Allah wonko jinmi noon te an noon ɓe mbi
kala ka neɗɗo ñaagima o ñaagirimom tan laaɓal dokka ɗum allah oɗo debbo biteɗo ummu esum joom o jibinɗo o jaari mi torimama noon a bawɗe ma noon aɗa andi kam aɗa heewi malaikaji kam te noon kanji kam so ɗi kaɓɓi dewgal ngal wonta itti ƴeew ɓe ƴetta tan hajjil fof ɓe lomba e nder ɓernde ummu comme nin ummanare nder ɓerdam he ɗum kam miɗa andi ina weɓma kadi koko yaawi wonata kadi ɓikkuma dewgal ngal ha tiiɗe kek a faami de kadi allah ko cakkittamami ñaagade noon allah ko cakkittamami ñaagade rokkam fit mo mbawi haɓira Houleye tan ɗum tan Hajjen jokkit Houleye min komi piɗɗo nawde inchallah Hajjen ummo moni cuusɗa kam hantu kalɗa ko Houleye ay mbatta koɗo ko kecce ay jinmami andinde komi pellit wadde ɗimmel mi adda ɗum ɗo e galle so tawi noon ko maydam woni hen yomi maayi so tawi ko maydama woni hen maayi kono komi baɗowo ɗum te mi yiyani hakkude hoolere e ranjere ko haɗata min wadde ɗum an mbargona debbo garnoɗo ñande no on yiɗi yaade so sehilay mum ɗum taki aɗa haalanami haala lembe Houleye ayi on debbo garnoɗo ñande jiiɗa ɗum ari ɗo ko kañum jiɗmi humante noon astafirllah wallahi kañum ana hiɗi ko kalta ko aɗaɗa selli ono woni ese mbiya kañum jiɗmi humande on woni esum joom di wona kañum jibino joom sodu joom ko esum joom kono wona esam eyyi ko esum joom ko ese an kono min wona esam ɗum jiɗmi ganda te hat ɗum ande ha ɓe kinot an Hajji ko jiɗɗa haalde ko ko woni ko jiɗɗa haalde ko ko woni yolbin jungo ma mi haalanma ko jiɗmi ko haalde Hajjen yolbin jungo ma ngo mi haalani Houleye a anda jiɗɗom a anda korsinɗom a anda kirsuɗom Houleye mati min cikkiɗamin komi hoywere walla komi kangaɗo mati min Houleye a anda min andi mi jibinani joom walla hol mbiɗomo noon Houleye ɗum ɗo gilñan joom jibina ɓernam ina hen ñawi kono ɗum laaɓimi tos e hikka ko duuɓi 10 Houleye o ngor Diouf garnoɗo woni bitikeɗo somi haali jam mbiya ngor Diouf o bande gorko ngol gartoy fof mi taw ngor nder suudam megaji cigarette nder suudam fof muñ mi deƴƴi ɗi to duuɓi jawtuɗi min kawɗi ngor ina yari ha wawa dara mbeɗa wonde sehilaɓam ɓe ganduɗa hoore ma ngor poñ kam o wimi addu ɓiyam ɓiyma hom o wi an ɓuuri andu cuhlel ngel ginnuɗa ɗon haɗɗum e joom haɗa ƴetta haɗa joɗɗin haɗa andi ko min jibin ɗum hayyo ngor e ngor haɗa wuuri la ilaha illa billahi cikkanome mayi ko ɓooyi so mi wuurani aɗa yiyami ha sellu wona ko ɗum addi on kono hangade ande ngor min komi januɗom tan men ma yi noon haɗa selli ka sellani gonɗa wundema hen ande ngor wayi ɗum tan an haɗa selli haɗa jaam mbaɗa jaam jaam wonti o an to gonɗa e aduna min ko mbeɗa galle tan an kam ngor an ko luɓatama la ilaha illallah ngor a heɓɓitima kadi sangar jaaha gona goral nayyal kadi ko mbaɗanɗa e cuka keɓɓiɗɗa gorko ma yara ko haali so yarani ko haali ne manki ay séréer billahi séréer fewta ha laakara
cikkatnomi hannde haɗane jakkaji haɗa juula jamaji haɗa juula haɗa waɗa ko moƴƴi ha joni ko ɗo gonɗa so neɗɗo juuli ko dañat ɗum ne haɗa mi julde min ngol accu sangar ngori joni maya ngori a ɓooyi de an woni allah m saka labarami waratama kono ƴeew ngori gila combaji ma ɓooyɗi gila gontande gallam haɗa yiya combaji haɗa ara a yejjiti ayi an haali haala galle ma to Huley woni Huley nani galle on nayi walla ha joni ko suka min komi ñamminaɗo de Huley kam hani komi toppiti ɗum Huley kam a fotani resde Huley an a fotani resde ƴeew ngor ƴeew ay kono haala noon ko tan aldata pourquoi mi waɗani mérité resde Huley Huley oto yejjide Huley mbiyam o mawni toon mbimam Huley mi ɓi afo o ko min sukkiti laawol ngol jibitini ɓiya mawɗo gorko o an kottata ngor min haɗa wawi jibin ɓiyam min maɗɗamani ɗum jam somi kottine ma anndu ko ƴeew an boɗyol ma bano wandu reedandu ndu ƴeewa ɓiyo o no wayi ɓarude no min ni ƴeew o ko ɓiyam noon so tawi on nattani cuuɗam ɓe min ma komi barowomo de ngol haɗani haɗa kam yawi noon kam mi yawakimo non haɗani an gara e debbam jibina e debbam yimɓe haɗani kam meɗa andi haɗa andi mi hata kaaƴi kam haɗa andi kam meɗa andi ngor mi masla ɗum mi deƴƴa ha mbatta joni potta e am bedda an kam haalal wonde an jibini ɓiyam ko on tan jogimi ɓiɗɗo noon on tan jogimi ɓiɗɗo min mbiɗa foti heɗe ɓiyam on tan jogimi ɓiɗɗo ayi to jiɗaɗo sa addali ɓiyam o ahangam ko minoma ahangam min komi kangal a poñat kam joni mbeɗa wonɗo jatigue ma a huuwi duusam fof ama heewi teɓa a eggi toon ha par haɗa ko keɓatno waddema hannde ko sabi haalande ɓiyam o ardata barke rasulullahi mi wara est ce que haɗani noon accuma haalal ma noon haɗani série waɗi pullo kam haɗani aduna ma boni sa mimi kam ƴiƴe mam yalti tan aduna ma boni min aduna meeɗa moƴƴude saka bona kono séerira pullo kaɓata addu ɓiyam séerira pullo kaɓata ɓiyam yo ar ngor ma heɓɓima kono ngor ƴeew hakkude ma Allah min ko mbaɗɗami kono muuside ɗum de on bakkat tan wawma kottine jaygol haɗɗum andi wona ayi a foti tuub an oto haalnamo haala jeyge bamma jeeya jeyge yumma jeeya jeyge min kalamami ko haala ɓiyam ngor andi ko jiɗmi ko tuuba kula Allah ngor haɗani min mi hangaka de ani meɗa andi an jibini joom jiiɗo gi bahima derde gi fof ina andi an jibini joom a faami jinmi noon tuuba gacca ko mbatta ko ndewa Allah sa maayi tawya jaam kono ɗo ɗo gonɗa hannde sangara rewɓe yimɓe yeyde doole sa rewi ɗum ɗo ay sa maayi billahi wallahi tallahi sa maayi ɗum ɗo sa yehiti Allah juuɗe ɓole garta Allah ko mamma maayi yeehi aljanna ari ɗo wallaka ara wiide ko yimɓe ko ni guuri toon walla saka aɗa wiya ko jeyge paani wadde gumani gura a gumani ko Allah haali ka aɗa andi ko kalantamaɓe ɓiyam o aray jungam ngoo ɓiyam aray jungam ngoo walla mi wonma ko bonni ko Allah bonni wadde joni waɗi ala joni jibi wadde ko jaltatnomi komi ɗatno koye dow Huley tan gonnoɗa tan jimmi haɗa jimmi ngo ko hoori haɗa jiɗmi haalnan toon fof no wano fof to defere ɗo min leldima to salmum ɗo min leldima sal ɗo min ɗo juulami ɗo eyyi gallol baali ɗo hayri jamama leɗɗo oyo gonno ɗo min tappodiri ɗo weela ɗum ko jamma e ñalawma subo kay kiide no jiɗirmi ana wawa min mbeɗa wawi ɗum waɗi joom yalti hen joom noon ko joomam ko ɓiyam sa addani ɓiyam ko minamaɗe ayi ko kalantomami ko ɓiyam mbimami walla mi warma ngol wat sees itti juuɗem haalanno haalmi heeɗo ko jiɗɗa joni ko ɓiyam ara ha ɗo joni min mi resa debbam mi jibina ɓiyam mi waɗa inde ha pare mbiya yomi addana ɓiyam ngor hoɗo pawɗa ɗum ngor wadde an cikkuɗa min an wawi walla an woni hol e dar ngor a heeli kam te billahi wallahi ngor min yami ƴeewoy doole somi dañi ɗo an a jarni kam nabde hay an ayi an ma kam taka murtumi yalta diina
min naata baaro comme no mbaɗɗa ni doole holde min naatata baaro comme no mbaɗɗa ni min jeyta doole ɓiyam so arani komi barawo woto waɗ ɗum waɗtaki sen kawdi gongol mi waɗat te an huli an wappiti andu sa yii joom jiɗa ngor juuf ƴewɗa hajjel haɗa ndi jiɗinani joom an kam annanmo lesam ngoɗo sa gayni golle ko ɗo poɗɗa foftade ko guenal mo gandanɗa hoorema so golle ma gasi ɗo poɗɗa lelade poftoɗa walla an hanki hay darma waɗani fonctionné a hersay garta lelɗa ɗo e leesam ka cikkuɗo ɗum ɗo ko ici repose walla ko holɗum ay hajjel woti yawami ƴew he ummu joɗ kalda e am a suwa najji aɗa ko jiɗmi andinde ƴewam ga ƴewam guil dow ha less wona jawdi mankim wona haydar mankim a suwa woyde ma woy joni a faami ko mbimam ko jiɗmi ɗum ndewimi Allah a faami an noon mi wawa rewde ma Allah par ce que haydar ma waɗani fonctionné tawdi noon ka gaynud golle a yahat poftoyɗa galle ma dokka kam dandam poftina hoore ma ƴewɗe leɗɗe ƴew ɗum kala ko wonno ɗaɗol guil Fouta ha Sénégal a yari haydar nafani ay min ƴew min bojji ma bojji ullun min ala ko wattan ƴew umudo umu joɗ he rokkam danam mbim he mi faɗani fat ka juul ɗi juul moƴƴo debbo kadi moƴƴi gaɓi ay min somi wa'anni haɗa andi mi nattama par ce que min mi yiɗama hersinde dillinanim ko fotni ceeɓene giyal mbimi ya rokkam danam haɗa jiɗi dokkami hande sans hande oɗo jamma garowo o jamma goto mbimi ya rokkam dane hajjal rokkam danam mbim a wona meeɗi warde neɗɗo war kono min wallahi mam ɗum mbimi ya rokkam danam mbim hajjal wona mi ɗeddi a jaɓani ƴew joni mi jooɗote ma maaya pofta te som jooɗime ma mbimami hay ko ubbiya dañtake ɗo cayita ha mbayani darabo mbimi ya rokkam danam hakkude ma Allah haɗa am suusi jooɗo ɗo sa jooɗi am heddoto a hajjel aɗen ngoɗo less mo wari ɗo worɓe ɗiɗi an jogor wontude tati rokkam danam guil mbed dial mbimi less ngoɗo mi wari ɗo honuma en ɗiɗi maayi ɗo ko an wattat ɓe tati rokkam danam naw awdani e boowal boftin boowal futtinam ɗe guit purt fokki keddiɗɗi mi waɗi ɗum ɗon e balcon o yah leɗɗi ma ɗe ɗo continuoya ɗum min sohlani puus kubba mbim yah joni kay en ceeri komi banda gorko woto hoyanam hanki waɗa sees mais hol jiiduɗen hol min hol an dewgal rendinno men dewgal gasi en ceeri fokkit ƴeew an aɗa wawi won debbo goto sah rewɓe ɗi ɗo wayno ɗon ɓongu gondude asmani tan gasi bofɗin bowal ay ƴeew wat waɗnam komi yiɗa wadde de wadde yiɗa kam allin seedi mi waret ɗo joni wadde yiɗa kam somi yiɗimam ko mbaddame carton vide ko mbaddame ma meuble mbeɗa jogui meuble uji mi sohlani fokkit ko mbaddame carton vide naate rewɓe ɗiɗi hay dara wawa aɗa oɗo ɗo mbimi yaya hokkam sas hande wona rokki kam dandam fokkit ya non ala seede ka jiɗɗoma e ala seede he wat seede ƴettu bagage ƴeew komi ñagorɗom Allah hokkam sas hande tan jamma goto saabi Allah ƴettan ummuno mbaɗa yonte ƴeew ƴettan ummuno mbaɗa yooɗe la ilaha hoto wat julɗo waɗtan ni mbim bowal julɗo waɗtan ni faɗam ar ɓernde ma ene wawi artude garta bo wallahi ana jogui joom mi yiɗma wallahi mi yiɗma billahi wallahi wallahi mi yiɗma wallam sabi mbim rewni rewni mbim dewgal wona noon ko yimɓe jooɗi kumingal wona enen ɗi tan mbawi ngal dewgal en ceeri
ko heddi mbimi ya ka jiɗɗo maaji ka a natti sohlude nguurna wallahi somi heɓani mi maayi a maayde ɓuranma maayde ɓurnimi eyi wona mi wima mi wari ɗo worɓe ɗiɗi e less ngo walla cikkata ko mi fijat hono ma en ɗiɗi maayi ɗo ubbaka hay ubbugol pewngol iya an kam somi waɗimi koye foos nannat ma fokki an waɗa rewɓe ɗiɗi hay tous a wawna ɗum woto yennamde en ceeri a wona goɓe wona hay tous an hay ot panɗo sabor ma hande tan ɗum heeɓima min andinta mi laaɓaka de est ce que wona ni mbanɗa est ce que wona ni mbanɗa hay saret panɗo sabor ma fokki an est ce que gorko seytane resanima mo wallam saabi Allah an ngati de ummo wallam an ummo mi yinno wallahi ummo billahi wallahi ana watto yew yeesma ngon wawi am yo la ilaha illallah hajje ummo somi pertima mayat de ummo boftin bowal mi wawa haala yokkade ardoy sa hajje fokkit ardoy sam ummo an ummo woto wat ni wona ni somi yettima ma amayat de ñande darga yo Allah hattu hakkunde men min wima hoore kawma Oumar Gaye anani min wima noon hajje so dari ɗon a mayide jom gon kono ko seeɗa aɗa yaafina ɗum woni o jikku debbo mo jogiɗa ɗum kay wontoto muño tan dewgal mon kay boni kay hankadi kay ko bonanno boni a muñere Allah ganda ko dewgal tan ko debbo tan janggo aɗa wawi dañde debbo ɓurɗomo yontere ɓurɗomo yonde aɗa wawi dañtude kay hay annene kay aɗa wawi dañde janggo daña gorko ɓurɗo ngarɗude joom joni sa maayi hande no walla maayi noon an maya 2 fois walla 3 fois joni aɗa heddanima ngara ndinna bagage ma nani min mballuma no nattuma gal nene maayi mi yahaani nokku ko dow jotto mi yahaani a yiyata dewgal mon bonni mi yahaani acca haqqille ma ndenna bagage mum hoota nen andiri kam so woni ɗo kono ko foti no hojam koye bakkat gonne ɗum woni koye ɓofde Allah de Allah joni o de wonati ñablirde a waɗat joni o holluma joni a sikkano ɗo ñalawma jom gila gummiɗa Dakar gartuɗa yo ndusuɗa mi lelima hindu balɗe 4 Allah jamma mi ɗantako mbalan mi ko woyde ha Allah weeta somi nani salatu muddinama mi ummo mi loto mi pompa yesam mi yalta wayan wona salamata mi kono ɗin gojji ɗi bancinannomi jamma fof sa sikkima ɗum male jom mi anda ka ngaari mawdi wona dewgal mon ngal rewani lawol ngal yahirani no ngal hanniri ni ngal waɗira hano ngal foti waɗirede ni ko ɗum tan mbawɗon dañde hen kala ko jiiɗa ƴettu ganda ko liggey ma rewan law min ɗum o ñalawma hande o fotano ga tawde me o galle ɗum fotano hewde yeesam kono noon woni momi andano mbaɗanmi tan ko o nenam jooɗiɗo ɗo so wonano fittano makko ɗum ɗo tawatano fo galle par ce que an a waɗani mérite o mimi joɗanadema ɗo ala fayda yeeɗe haw haali gon kay dewgal mon ngal rewan lawol so ngal rewna lawol wona ɗum dañton hen ɓuri jaɗata koye mon ƴewa no gurdi ɗon hankadi ko bonanno boni nani wonta fewde jabru Allah mawɓe fof ndendi mbino moƴƴi ene dagi nani bammareji ene dagi ceernaɓe kaali anduɓe kaali mawɓe kaali suko noon saɗa mala nana ko haal mawɓe nani joni hakkude dewgal mon boni jabre Allah innon Allah moɗon pewna bagage ma no mbimami ni min nawtuma ka jaho uggolal nam ɗo anne o
o hangama de ay nen nen jom hangama oto fay jom nen anto paɗa ɗuma won gorko an walla yimɓe mbiya bébé an ko boni man Baba, ko ɗum woni? Ittu talaɓe tos ittu mbaɗɗa koye am ittu holko gittani Huley a wona julɗo ka keefeere bonɗo ɓaleejo holko gittanmi ittani koye barawoma de ko woni barke rasulullah mi lappama ko woni ittu ko mbaɗɗa koye am holko mbaɗmi ma ittu ko mbaɗɗa koye am Huley holko mbaɗmi ma Huley ittu mbaɗɗa holko Babe, pourquoi finir men? Pourquoi finir? Nene ma ko waɗi ko non? Pourquoi ko waɗma? A yaari nene ma waɗi ko waɗma? Wona ko kuma noon le jaami toon ko kamɓe ɗum ko toon haɓi an ngori o joggata won ngori joggata firti ɗum lampe o huɓɓata mi yaha toon lampam sali huɓ courant kopi paɗa courant art jom komi jaɗa toon ɗum komi lalante mi wona gorko yayma waɗi ɗum accam Jona wonma ya desiɗa e sam ba bandal wonma ya desiɗa e sam min jeeri o riddi kam min jeeri dewgal ngal ittama aba battani jam hayla jam barke rasulullah e manni biba mi hakkude ko jom ko buhla ñaxlen o bon tan takke jom yow am jogino waktu goto ganda on wat kam ko wurungo fof ndar fof en gandi o waktu ma geej so eram so geej kesa eram uddimdir cuuɗi ko ma waale wakle nde ɓe jiɗi udduto amin won an mat sara haala yejjitata o ko debbo mum ɗo an ko woni hen wona hande ka ñamde carte mémoire ko ñamami an ko ñamami ko yimɓe deji wayi min ataya mo ni noon hora horde dillat saha o sellani no feewi quoi non horde dillat wonke a kaaɗi ko ngari aɗani ko vendredi chaque vendredi o mbiɗen memi aɗan kam hangaɓe vendredi koyɗe dillat seeɗa quoi la ilaha illallah bébé e jom a tuurata kay ande Allah tan andi tan holno jogorɗa dartade joom an subaka Allah mbo Allah findini yimɓe fof joom an ko hesɗi tan jaltinta hande ko debbo janggo ko biba hande ko ɓiɗɗo biba nan joom barke la ilaha illallah min fof kam tampuɗo billahi wallahi joom darɗo ɓiyenen de sa darta darɗo ɓiye baba min ɓinguel jomde min olli salmintan rasulullah i jomde nen hattinan biba nan anani haɗani dogow international walla pudlo international hene woni kono joom ko pijowo international ala ko jour wonno cuka gamen ala fof ɓuri waɗde football o tan debbo yinno o debbo tan yimno aduna mo wallahi joom boy a heddiri de biba nani rasulullah sani nene mama
wallahi Mbaɗɗa jam tan ɓay min kam kiɗo makko jam tan ke an kam hol kenɗa a wayi he tani nan de tani lagel ma nan an kam ɗum wattan hay min tinani min nanani wallahi baaba nen mi haalno noon gueɗel min mi yiyata ko boni ene suure naata e nder galle he mboɗo darde guetam mboɗo accira noon nani oɗo koko majjirno kom dumuna nani ko namde majjirimi non komi andu fof to heedi ndekete ko ala ɗo ko fof o mbaɗa Dakar kanko e joom gonnuno toon ɓe gondi toon ɓe gondi toon ɓe gondi toon ɓe gondi toon ha joom ferguitima o so e mbi kono wona neɗɗo andi fof tan waɗa tellen baaba heɗumi haala o boni ani nde ferguitimo nde o humanimo o wimo joni en mbawa wondude ɗo henna mi pasama jaaha Mauritanie humani ɗum mbiɗa o humanimo joom suudu makko won ɗo joom suudu makko won ɗo ani o wimi pasama jaaha Mauritanie sa yeehi Mauritanie joɗɗa toon kala ko ligguimi mi aram tawma toon nani joni noon ƴew wallahi komi sihilma min Allah mi seedi min komi sihilma min miyata ko boni e naatama min gonɗeɗo mbaɗa watta ɗum noon watta ɗum noon an wadde gila baaba ɗum gasande baaba mi gasnani hen de o joruti kadi guila nden on nannani suko o majjirim tan so waɗi vocal o jabata so noddima téléphone aji o décrocheta ha oɗo ƴetti numéro manda fof ƴettini numéro am noddimi min o ɗum kam mi oppaɗam tan ene maya ladde artuɗo joom nan ɗo hen nder ndar ninde addude rewɓe ɗiɗo armi tawtade te kadi o ruttien koɗo jogui an waɗan joom dépasse an tottan ɗum dépasse ko min an ñamminta ɗum ɗum suudu ɗum sokkemene ay bay ar ƴew bima ma joom jaaba ko haala yulla a famide yola bima ma nani boy haal bébé barke rasulullah tawama toon paɗe haalanamen affaire on way min salamata de ko hande tan najmi min guila jibina ha hande ko wayni kam ɓe meeɗani Okam yor? Okam yor? Jom! fiiɗe weereje maɗo gumɗo Ɗum wona gon, okam yor? Eh, Okam yor? ɗum maaliti pusno pusam ne pusne mo pus ɗum mo maaliti kono ɗum maaliti ɗum hande yaw mbaɗa nim fittanduma biba nani barke rasulullah ko jiɗɗa o tiɓon ɓernde ma a wettima e joom awin bandi sulan barke rasulullah an ko ɗum woni Ey duul. an abba ladde Aɗa ko mbaɗɗa ko ɗo e ɗan naf gagal ɓolal waɗnuma ɗum. Ey hambi man. O waram gulani. Jom min galam jiɗɗa fusi. Jom an ka baɗɗe mi iñane ɓeyɗo quoi ɗum waɗi a jaara ndoɗiɗa biba gadda ɗum e gallo an kasdema ñande ɗo suudu gonɗa aɗa haala ɗo haala biba a haaɗan ɗon hande aɗa yiya runi biba adi ɗum e gallo wona yiddima on ɗo saway han noon gandimi saɗa yiilo gañoma degg ƴeew ɓurɗemo ɓaɗade sa ƴeewi a yurnimo ma taw on woni gañma o min woni gañma mino an nen merde bamne o kamen on ni nuño daren tawi min duñanɗaɗuma jibintamo an gila se a jibini haɗo noddi gila ɗum cugle toxel hoɗon jaa école haɗa ɓe biba wallahi an barke rasulillah an biba o haala woni salamata o ko on ganditmo gon hay salamata min jiiɗi ɗum e galle he min an kam min cikkaɗon hakkude maɓe gasini gongol won noon nene min haɗanni komi yiiɗi lamdade mbaɗa koye mbela nene okkam joni haɗanni komi yiiɗi lamdade hey mi namnakima salamata min miɗa ɗum anduno ala probléme saabu kanko kam ko waɗaɗo arrangé o kay mi anda min ko o waɗata e nder galle e ko hombo ƴewata ɗum min ɗum mi lamdatama ɗo koy ɗon ay sa rippi ha naatneyam sa naateyam ma andam mi hokka anta naafige an min defa naafik min defa naafik min witam noon witam noon eyi witam naafik ba wor memde wor memde tawi mettemako debbo ne dari ɗo paɗɗoma ayi kam paɗɗoma naade temedere nen amma ayi billahi wallahi a puuti baba a puuti baba ay a gasi heɗomi ɗo baba heɗomi ɗo on majjani hakkude joom e biba wallahi ko gila ɓe ladda hay salamata oɗo ko aranma waɗande naata e galle he wonna ɗum hala nan nareje ma kaɗani ha neyyi emoji
moƴƴi nde salamata resa ɗon de joom dandi ɗo yehi Dakar kono haalat gonga noon ko ɗum woni kay ala haalat gonga ko nden biba taƴi ɗo passe mum yehi Dakar ɓe gondi toon suudu wusuru kamɓe ɗiɗi tan haw rennimo nani o waɗinimo passe o humanimo dewgal less o yimo yeeya Mauritanie to o lelo toon dewgal less o humanimo biba o ko desa dewgal less e min kay jinmi dok joom dewgal less o humanimo joom dewgal less o humanimo hado yimɓe an ɓurta mbeɗeɗa wayno neɗɗo wona tani regal ma ari ko tani kam ko jibini ɗiyaɓe Farma expliqué. Farma ma expliqué. rentomi de min ko yaade hakkil ga ak seytan on daganta baba jome jom ko an kaldanmi ɗum ko haalete ko ɗo haal hoko woni sababu mum an Farma haalan ma Farma ma expliqué. habbit sen ma o hajjado maayo ga Farma habbi Farma ma expliqué. nani ko kalantu kam sukkoɗo walla joni bima ɗo ha maya nani ko kalantu kam oɗo ngari Warses o heññima hakke ƴade o heññima hakke ƴa e ammi maya aka nasiga so yiɗi o heññima o tigi heññima o ɓuuri on hecca bo ko jibin on jibinaji ɓawi onon non hanna ɗon gogo noon Wonma expliqué ay ko wi ko 11 ans min gondi tan 11 ans de oɗo e min gonno école min yid leegal minen gondi hakkunde surgu he oyɗo mum a faami minen gondi min resanom de après noon après sukkumi haal après noon min jii Dakar jiimi Dakar après kanko waro togam toon jom an kaldanmi salamata keɗe kam haal keɗe kam ayo biba wiyete oɗo gil min gon sukaɓe min gonduno kono wona dewgal de hakkude surga e oyɗo tan min baddatno a faami joni après jiimi Dakar après o togam Dakar o reweyam tan o takki kam tan ha ndenni moom fof kanko fo ɗum kanko foy non mi wonma expliqué salmata salama son jiɗi o elti joom keltinama to Farma ma expliqué pran ene di pran joni après an ɓeɓe haalnam ɗum wawa wonde wara maɗa o jamban ay maɗa o yalgala men ami bira yalgala nukumi han yalgala men nukumi han yalgala men nukumi han yalgala tampide wallahi ɓinguel hule ɗum ɗo fof noon oɗo bone fof noon fof onon rewɓe mbattama Allah siwam ukko ɓiɗɗo lomma seerem haɗa windino ɓiɗɗo ara taw date mum yontaani ay so ari watta planqué heynita aduna o ko fonno ko waɗ ayi ɗum woni probléme o deuxiéme tegiɗo hule ayi non wonko welani haala kono ayi won ɓiɓɓe mbawa tan ɓum no ɓerɗe jigna moon par ce que noɓe garini aduna taw tan jignaɗo e ɓerdem ɓuuɓano quoi hani wonko neɗɗo yiyata tan woppa walla deƴ e nder galle mum walla e ɓooy ɗum fuccit koko are fuccitade noon haɗa teskiñan tawan mami ɗo joom bitike ɗo ñan joom bitike wiya ɗon kam lappi jemma ɗum goto fayi o gonɗo ɗo ñalade fof de mami waɗ dañ yoɓ nden de kam ɗum hantima hanti ɗum hantima de salamata memang podem gal opam tusam do Salma supaya anaya Salma ana muñi hey tino wata mema man mbiya kam salama aɗa andi ko ñimɓe he reno man cita kam gite mbiya kam salama neɗɗo sontin gorko mum barkintade Salma ko yiɗi gorde Salma ɗum ɗo ƴeew wallahi min juume cukagam tan
min tan juume cukagam te nek timmani mbaɗim de ɗum ɗo miijano ɗum ɗo ma aroy wayno saw wallahi miijano ɗum dañ bara ci teppele dañani baraji joom komi nattuɗo wawde munde mi muñi hami tampi hande ko wallintame oɗo galle kana ko mayde o galle hande mi jogorani waltude makko joni so an sa yihi o yihi joni min nu mbaɗemi kon wona ko ɗum jiɗɗa joɗɗa ɗo an tan goto baksuji daña bara tinno walli ɗum bagage mo wiya kam bonna wota même bagage mo de ko tawi kam bébé de ummo ɗo ummo ɗo jom jogo jom an balle o wote mbare ɗiyamo sabi allah tori on tan sabi allah nelaɗo muɗum salma tan tori on dañ bara comme ñaguino wallahi an hande ka deppuɗo an ay an hande ka deppuɗo sabila ƴeewe salmat pusam ɗo an ƴeew haldo o mamin nan ay an mom an jom wota menam de an sa rentani kam anani soɗo yiɗi jamma tan wota ɓaɗum mi jogorani waltude ɗo ɗom komi ñaguiɗom hande mo ay sin fiima ɗo joɗɗo mbimami sa joɗima ka boɗɗo joɗa sa joɗa ko poɗɗo joɗade ɗo ko galle ma te mi haalma gueɗel kamɓe foof an wappitimi an addiri ɓiɗɗo wona an addiri ɓiɗɗo hol joguitin ɓiɗɗo kamɓe ɗim wadde noon an dañomi joɗirɗa an hande sa wino aɗa yalta gallo han nanguete min kay nangetake an nanguete kay hoore makko mawɗo ɗo o yiɗa kam baba joomum ande telen harmude o ala nofore galle yumum joom fiyat ɓotta jooɗo e dow mum nanggo noppi duña ala fof yumum joom wattama wala nofore galle wala konngol mum e galle de yumum joom jogui konngol galle ngol te yumum joom guila garɗa faade joni min yimum mi heftinima min darde ɗum guiti ɗo daranma ɗe guiti gilli si bo aɗa andi ɗum taniraɗo guila ndiyan ha joni tan ilahi jam aɗum dugude ar hañ sen ay sa rentani kam an sa rentani kam mi firma tan suhnuma an ay an on gila subaka eɗen kalta ay min wona mburuma hajam ala e ma mi wona mburuma hajam ala e ma o pamde hotoɓe anin joom ay onon joni mi holɗum jikkam ode joni holɗum jikkam min wona garaɗo min haala jom ay jaɓat ala hokkuɗen yan bandal baba sibala baba oppam mi yahallillahi rasuli baba mi tampi mi natti ƴewdema hen o ñawat kam on pousse métre way min tawi galle on pousse métre pourquoi an sukkonami de bandal leppit nder gallam he hay goto laytanema aɗa saka a dagaki hakkude moon dagaki a faami an bonɗo garɗo gallem feeci sabu allah joni ƴeew o son jeeyi madanki yiɗi ko joni jiɗɗon komi maaya min jiɗɗon komi maaya hana jom hoppam mi yaha jom jikkal on min sibo allah goppe mi yaha mi tampi mi natti wawde mum barke seydina mohamed o e yaltu gallamen an joom yaltu gallamen yaltu gallamen meppit nder galle an wona ɗum fo allah nder galle ɗum fo allah ɗum nder gallam he an ndewne men de mi liggotomo ko boy pare o hoto mum en wo an he min met fuɗɗi regol galle kadi har kam bonnan salma met fuɗɗi regol galle o an sabo allah an a wawa kom oppude mi yaha onon kom suumi ñaaɓe walla onon goppe kam mi miɗaya jaam koni woni onon haala ka woni ko gassi goppe tawi kon salliɓe jooɗade min mbiɗen ngabbo dow mi warto mi sam less ya sayiɗo mi duwot hannde mi duwot mbaɗani poussé toon poussé mbimami poussé mbimam poussé mbimami poussé ba pousse ba poussé pap ƴewne kam yayam ƴewne kam yayam fat haldo mo an haldo mo yidde haldo mo an ɓuri yidde
bébé ar salamata souvenir hakkude men enen ɗiɗi souvenir hakkude men da ƴettu souvenir hakkude men pousse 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 bébé ardo pousse bébé ardo pousse bébé ardo do pousse oɗon mbiɗa hoɗum bébé hoɗum bébé ar mo jaggo ar gay ar kay bébé pousse bébé mi wartot mi waran horam wona on jahat mi on jahat wara horam joni bébé jeew bébé ardo bébé ar gay il faut mi yaha bébé jeew a arat sa ari mami jaggo ma ar wat indo